بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. مسيب بجول بتدو بسوتي بمن كان بودو دو نقول دو لفول ميدن جيني ماتم اندي دو جند ميدن وندو دي شرنو حبيبي يمبرين هاري مسلميني يونغم فو امودو سلمينانغو اسلامو تدنغو باركينانغو بيبي يونغ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هاري دو كنو ونيري دو كمم بيا وندن كا غالي ان عبدالله مم بيا با ka maktaba an bibliothèque defte den ka wadden don e nokku galle men den galle den ko konakri do précisément kagbeling kono ko mombeya misi de afia haray mi salmini on min ko abdullah ba mi wiete iwdinding e awdinding ko mombeya e misi de novi e afia afia ko misi de jeyade e der mombeya ka wodda misi de maunde den hay seeda non do woni jibinede mawbe ben bawo dum mawbe ben seni be jangi be seni kayasi be jangi be arti be dani aden be fuddori la jannude kambe baba en angen ba on e sigion bawo dum be wattani lan findi turundum be janni lan defte sharia seeda be nabi lan senegal jangugol ko boyi hari ko mi paykum dum ko leydi fouta toro din bawo dum mi arti ontuma hari ko paykum tosukum mi arti kadi mi ko mi yidunobe ko mi yidi wondugo le mabbe gol tay mi ko juude mabbe mi buri faalede jangude artugo lan ko be adi lan jannude ko walli fande cerno samba mum be yanden o girde malal bawo dum be nadi lan ka ecole ansarul islami cefa du sierra leone ko do woni ko mi jangi ha dubi seeda mi hoti jangugol ka ecole di anglais mi jangiri non ha mi hawrodiri e dudal annasaran ko be no wi'e Christ the King College dum ko CKC mi jangi don ko don woni ko mi dudi de do linji laare ko wi'ete science biblique konkon biblical science haray bawo dum mi hewtoy ka sudu jandu ka institut jano ka be jannata hibbindirgol dinaji din don ko wi'ete religieux comparé kon Allah wadi don kadi mi muto yi seeda e mudum e der dum tawi doggu gongol ari Sierra Leone men hewti kamede lagine do haray fendo do mido do golle den ko jangugol e jannugol e wajagol haray o weltanama on duanama mi do bari sonnaabe dido e gedal be tato jaram awa ya fede nane mi fuddi ke mi wadi dengal portugal to mi acci don pularon alors la question suivante c'est pour commencer, peut-on situer dans le temps la période qu'a vécu Tierno Samba Mombeya? Nous voni et pour la ron, quoi telen sa yombo ben bedanya, ko honto bedanya, ko lady hondi, voni ko be wuri ha be fitini. Kambe Tierno Samba Mombeya. Njara ma weltanama Tierno Habib Diallo, Habib Yembere Diallo, Guinée Matin, on weltanama Tierno Samba Mombeya, eden geli ko futankobe fulbe futa e ko sele yankebe woni leño gorongol ko sele yankebe ma wobbe na sele yaabe jibinede mabbe ko teleren hitande duubi wulure e temedde didi e nogay e jowi hijri woni calendrier islamum dum ko vers le 1704 woni ko be jibina kambe cerno samba mum beya fatagol mabbe gol ko telere 1280 dum woni vers le 1759 gurna mabbe ko be wuri ko bura fillede kon e mabbe ko mawbe momben ke be filli kon ka histoire orale ko filla kon ko telere duubi chapande joyi e joyi woni ko be fatodi no wodi non mojimbe fi cerno samba mombeya bugi ka opera mini ibe janti ton fi jibinede mabbe kambe cerno samba mombeya e fatagol mabbe e sintugol mabbe dudal mabbe gal mom beya kono hino wopodiri e ko selli kon ko mawbe mom ben kebe be madini kon e do gandi tarikha men gon ko buri kon ko e bindi kani ko e karaje den woni ko woni sina hara enen bibbe ben gen wakili windu den tarikha on himo ka karaje o duda ka bindi kon non hara mawbe mom ben kebe ben ko buri heewde fillade e hino wopodiri e kon ko wiya don ko
teleren hitande wulure e temdere chapande jeetati e joyi dun don hino wopondiri e ko manda kon sabu sen calculi don en tawi fatagol mabbe gol ko hitande wulure temmedidi e noga e jeedi haray don ko be duubi chapande nay e didi dun non ko duubi chapande joyi e joyi teleren don woni ko be fatori kambe cerno samba mon beya bem mabbe ko cerno Muhammad Saidu makete bem ben don kadi ko cerno Abdullahi dende makete yumma mabbe bem ben don kadi ko cerno Samba makete yumma mabbe ko nene Habibatu makete be naynobe Habitorodo Habitorodo ben don ko jibinaabe mombe ya don ko torobbe e hodo no wi'e Kansama Kansama non e fendo do ko tele den kilometre ji kilometre goto e seeda han didi sare miside maunde de mombe ya ko do woni ko yumma mabbe danya kambe cerno Samba mombe ya ko don woni ko be jibina wana ka santre mombe ya don ka wi'ete Hinde hodo no wi'e Hinde ko do woni ko be jibina don kadi ko kilometre didi sare mombe ya jande den kilometre didi e seeda stay ko yaro woto stay ko seppo yonata hay kilo didi miside mombe ya den ko do woni ko be danya ko don be fuddi jangude fuddagol jangugol cerno Samba mombe ya ko e juude baba mabbe cerno Muhammad Saidu cerno Muhammad Saidu be kadi ko jomiraabe gandal arud ko ko wiete poesie kon be mabbe hari ko cerno be dum sabu be mabbe ko fuddi be jannirde taw ko gimdi yubbangol be gimdi ko be jannainobe kon fu ko gimdi be wadaino si tawi ko e pular si tawi ko e arabu be janni be ji alqur'ana janni be firongon firani be lawol aranol bawo dum be seni e leydi labe ka wiete buruji don buruji fewndo do hari ko e diwal popo dara joni non ko changel boori buruji woni ko buruji don woni ko be adi senade fi jangugol be jange juude cerno Muhammadu Billo ben hino maketeno cerno Muhammadu Njandi ko non be janmirano ko wi be cerno Muhammadu Njandi hari ko be jandi e gandal ko be yulunobe e fannuji gande ko ben adi jannude cerno Samba mo be yaa e der fuuta jalo no wodi ko buyi musibbe julbe teddube hedi be lay suti be lang e jangobe ko windi do no wodi buyi ko himbe majja fi cerno be fuuta ben ona cerno Samba mo be yaa tun on nanay buyino inna wakilo den jange ndare be mawbe men jango yaari hay nokku dun don ko ustare e tarikha non be yalti fi gandal cerno Samba mo be yaa be jangoyi leydi Mauritanie Hawdul Gharbi be jangoyi kadi leydi Nyoro leydi Mali Nyoro min non Allah tabaaraku ta'ala arsi kanno teleren 2012 mi yahuno Mauritanie mi yuri Mauritanie don minati don fi yogol Mali leydi Nyoro baawo mi yahi Nyoro mi hebuno teddungal molanangal ko henni langal ko sabu cerno Samba mo beya cerno jomo mi tawno Nyoro on don masina don almami jom jawire gandal den cerno Muhammadu Baawun be makuno haray odo ko talibajo meden cernojo meden be wi talibajo meden sabu cernojo futa mawdo cerno Samba mo beya jangido wonugol odo cerno meden cerno Samba mo beya artuno janni en fannuji de gandano izan haray o ko talibajo men ko cerno meden mi wi a gasimen kadi ko mawbe amen no ko mo beya mi jeya ka wiete afia haray dum don holli wonde be tinino fi yaltugol dabba gandal cerno Samba mo beya be hewtuno kadi Marok seni no Marok fi jangugol dum hino selli sellugol dungol ko deftere mabbe de be windi ino wi'e atlas atlas be mana be wadi carte no be yaari non jangugol kala sare de be hewtuno e mum be sifuno be wadi chifol gila mombeya ha labe ha popo dara ha buruji be watti gadi chifol go kadno be ardirno non ardugol mabbe gol be rewno dara labe do gandi non dara labe dun ko hirnange sare labe nen kasengo nyaamo be arti dara labe ari tokorajo cerno mabbe no do maketeno do cerno Ibrahima mo cerno Billo ben no lollirno cerno Billo ben kadi ari ko jangunobe mo tia kono ben don ko hadise janguno cerno Samba mo be ya hewti jangi e mabbe seeda hadis ontuman be sinki non ko wiyete ko mo be ya hore fello be wi amenen dara labe do han ka wiyete hollande jandon e han ka wiyete don
daara manyaki ha hewtoyi moloko yawri non ha kerol pita bantinger rindinga banga e busra be wi dum do mombe ya hore fello gila ka be jibina don wi'en joni min ka mimmi jibina don afia ha hewti miside mombe ya maunde dem be indi dum don mombe ya le fello dum kadi yari non ha fata ko ari han kan kalabe yari non ha leedi labe sengo jonfo ka wi'ete burboto hare ko non woni ko be wadir non keri diwal mombe ya ngal be wanno tinnare molanaade baaw be jangi kambe cenno samba mombe ya be yaltuno kadi be janni be wade no dudal Sierra Leone ade no dula Sierra Leone ka wete benti don dun ko leedi province Cambia on potloko be wado ingal dudal tay fulbe aynobe na ino yeyi hudi ndi leedi ko duudi yimbe gurele be yahayno be janna ben hitande be wala bidi tati be arta ko du wadi sen dari ka ogirde malal en taway cerno samba mum be ya no yimora der ton anglais defte wete de ogirde malal be ma kay watan darndom daru ko raitu miko siko gonga jaba do wora e dewal watan darndom daru ko raitu miko ko windu miko write c'est le verbe écrire windugol be maka ko raitu miko ko wadi ha be addi sifangol kongol don hibe falano wattude don pular kono tay poésie on jabata pular go don be lubi anglais on be remplacer pular ngal ko dar daru ko raitu miko haray ko non be gerduno be arti mon be yaabe sinci dudal mabbe ngal be wuri don be janni be wallifi be senoto no kundara leedi kifaya juragol cernobe ben ton ko e artugol mabbe hakkunde kifaya e labe be windi deftere mabbe no wi'e bingel saidu den don deftere ko gimdi fi mantugol nelaado sallallahu alaihi wasallam bingel saidu be yanni don o do hadith kanelaado sallama maki don si aroyi nyande dargal Allah tabaaraku ta'ala yamiray yo guluje chapande je do yimbe jette ga mofte mabbe naade aljanna harabe landaka heno be wiyete nafibe hasbe nelaado sallam banto o darira ka arshi Allah tabaaraku ta'ala Allah yeto mo dun ko buttingol berde maayo Muhammad guluje chapande je do yimbe naati aljanna be nyaawaka sabu ko welduden kon cenno samba mo beyano jitti on hadith baa be jangi mo kifaya dun ko leedi kundara be wadi mo gimdi do be hewtude sare labe tay be gayni yimude bingel saidu haray ko wana non e wonno tinnorno be fati vers 1759 don ko hitande wulure temedi de chapande jetati firgo annabijo sallallahu alaihi wasallam be faturi dubi chapande jowi e jowi ko buri lollude kon e ko filla kon nan si tay woni en hedi tikebe en hedi tike buyi fillotobe jangobe defte mabbe den taway yimdina to moƴƴa maanaa ko porto wiyata kon poème hari ko poème on ɓe wonno wadde maanaa ko ɗin gimɗi ɗum ka hari defte maɓɓe ɗen kadi hari noon si fi dewal moƴƴa hara wona innugol jooni maanaa gimɗi ɗin no annda ko fi dewal ɗi sifi kono haray no won toon kadi defte goo kadi sifiɗe fi dewal maanaa wano aqida on maaɗum wano ɗuma wano hadisaji maaɗum wano figu on kaowoodi ceerno Habib yemberen on jarama musidɓe julɓe tedduɓe heɗitotoɓe nde ɗo yewtere ma sutiɓe men ma jangoɓe ko windi e nde ɗo yewtere on fof e moɗon on jarnama o weltanama landal ngal hingal laaɓi ingal famini hingal mari jabawol maggal tawata koko selli e maggal kon ceerno samba mo mbeya ko ɓuura andede defte mabɓe ɗen koɗe ɓe wallifi ɗen tawi ko gimɗi wano honde wonde hoore nden ogirde malal le filon du bonheur ogirde malal mahadinu saada ko nde ɗo ɓe ɓuri lollirde kamen enen fulɓe ɓen ga ko ɓe ɓuri lollirde ka arabe ɓen ko deftere wiyete nde lamiyatu tullab nden ɗon koye arabu ɓe windi nde hiɓe mari nde ɗo deftere kadi ɓingel saidu kaɓe yewti fi ɓural mofte annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɗon nden kadi ɓe yiminde pulal ɓe watti nde e arabu ɓe windi kadi nden deftere atlas no ɓe seniɓe jangiri noon ɓe windi kadi gimɗi seeɗaji ɓe yniɗi almadaihu mantore donc ɓe waɗi fayda ko ɓural yettugol Allah ɓural alhamdulillah ɗum ɗon koye arabu haray hino ɗuuɗi eɗo gandi welsindare hewtitinode en nden ɓawo ɗo tawi neɗɗo jogoto kange wanda ko kange sina ɗum hino filla e makuji mawɓe mombenkeɓe hakkunde nanɓe inde defte mabɓe e yiwɓe ɗeri defte mabɓe defte ɗen no ɓuuri jeeɗɗi koɓe walli fi kon kono ko nde ɗo ɓuuri
e lollude ogirde malal e lamiyatu tullab e do didi e hari ko specialist be e fannuji din wona e gimdi din tum ko wadi be o nyori ka poezi ka gimdi ko tawde ko der gimdi din gandal buri welde wallinde bernde goddo no yawiri de gandi hay porto français John Victor Hugo no wi dum si amanti do goddo han jango si goddo ari yimani mo dem mantore dum fu e gimdol gotol o famina mo mantor ne buri anko mantono da mo han juti ko aru don ko wiete poésie kon hino mari ko gandal bilehu yottin dum faandande e bernde goddo ko yawi ko dum wadi be burno li jorde don e fouta diallo fottando fewndo mabbe wonde ko cerno samba mombe ya woni ustadul fununo cerno jo fannuji din hari no fouta diallo joginobe fannu alqur'an wono cerno samba buri yaha adi no wiyede buri ya kono ko buri yaha buri yaha wiya buri ya ko buri yaha janga ka cerno samba ben don hari ko mufassir ko firaynobe alqur'an sendari wano cerno abdurrahim ko tirabe cerno ibrahim andama ben ma cerno abdurrahman ma cerno abdurrahim be noddi teno didi kala ben don hari be jogino ijaza e ilmu alhadis e fi e be jogino certificat diplome tour de gandal hadis si wiama non gandal hadis onawi go tummi do hunji jeden ko ilmu diraya ko yete diraya ko tata da jangi hadis on jiangal famingal no gal ardiri non hida hunji kadi reference on kadi tugorde den sana don isna don ben don hari ko be muhaddis ben dar wono cerno isaga dongol hari ben ko loga wi wonno jomirabe gandal loga ko hari ben don fayda hari ko be dictionnaire e ala arabu hebe dudu no fute jalo cerno sambo mum be anon no fottana wonde hari be tummidiri dum don fu tafsiru hebe wawuno hadise hebe anduno aqida ko wete tauhidi kon hebe anduno sharia o gedde mal yoni sede wonde be anduno sharia wadi non ha be artiri ngal do dengal pular hari fouta diallo arabejo misrijo egyptienjo o landama gando molana do ka university azhar himo yewta e conference fi dende deng afrique ko adino wiude wanden hitande dum fulbe ben hari be fawi e million sapo e nayo yimbe afrique do e kaduna wiede non 14 e quelques million fulbe dum nawi golde ka pullo yeda bere kalisi kakaw jeya tawako iudi ko audi leydi din kaw jeya be fuddi egypte sabu hari fulbe ben ko buri lollude kon e iudi fulbe ben ko leydi misra fi mabbe fudda manede gila fewndo annabi musa e fir'auna gerdaino yimbe tariha no wi wonde hari fulbe ben hino don ko woni hari ko ayno be rema haaju mabbe ala politique ko pottiti be fi laamu ko dum wadi be ukkanoki ka cippiro hakkunde musa e fir'auna sabu ko hakkunde annabajo e lando be pottiti on tuman be jetti dabeji mabbe din no kokkirta non no desertification woni ardide non be cippori afrique ga doydoy hari kadi ko ranebe ko e der jombugo rewbe africain be balebe ben ko dum addi ye wontu bawlube e mbadi hari ko ranebe be mbadi arab be cippori non sengole ga doydoy jon non ko be burno jillondirde kambe fulbe ben ko arabe ben cede mum so wi pullo yo wi do nyalande samedi den ka pular ko no wirta ko asewe no battondiri e sabtu so wi yo wi dimanche ka pular ko no wirta ko alat no battondiri e ahad so wi mo yo wi mercredi ko wiata ko alarba no battondiri arbi'aw so wi mo yo wi jeudi ko wiata ko alkhamsa no battondiri e khamis douga espason pullo ko wiata dum ko asama mina sama so wi mo yo wi Allah pullo alano Allah wiete sina Allah so wi yo pullo wi malaika walano malaika wiete sina malaika ke ben ne hebe badondiri e arabe ben ha fe itikerol ko dum wadi jangugol arabu on welani pullo on buri kala hala be wawi pular be wawi arabu non be jippori non bawo islamun ari tawi be kasuri zionga mabe fotte islamun ka saharaton be jetti tawi de zano welani be famangol ko sattanno be wo ko tawde ari fondation gandangal grammaire on tawi onno de ko yete kon
hurufu li jaya letter ji alphabet din tay wolugol di kapular no sattani be be mandi ni kalfe den tere se be wi sin be na sinnije se be ni ta be na ta tobbe se be ni toun be na to akoyngel halfere den andi sa darninde sa junnitinde do onko busan do onko gelir yani ko busangal de onko gelir ndun ta koyngel be na sinnije sa windi alferne ni nande nyije be na saadu redu si de winda may ne nande redu goddo fami non be mani ni non kalfe den jonnum be ari be jangi hala arab kan ha tay futa jalo yummirabe be windi dirana e letter ji pular arabu yani yummirabe fukiteno monsieur jallo jogugol ka ciangol hara ko arabu be ni yewtude ara ka huppirde ta ko arabu be ni yewtude ngelike ara ka unirde tawaybe yewtude arabu karamo ko be futa jallo ben tummo diri wobbe wi ko leedi badjar kundara e fottuno wobbe wi ko leedi labega fottano be wi ndaren fi dunde se wattanari hakil pular maye joni arabon moda joni pular ngal on tuma cerno sama mo be addi fere taybe tawaye jonde den be maki mi do fewjanay en arti walli fande pular den se walli fi ketunge pular yimbe men be jangay pular on tuma be wi awa cerno hikkane yeso cerno sama mo be maki awa okelan dumunde seda mi walli fo wonde narende on tuma be wadi de deftere o girde malal bodum si be maki ka fuddo de mayre be maki mi do janto rahimudi hala pular kano newna ne fahmu nani jabugol sabu neddo ko hala mu unewoto de o faminira to wi aka jial fami yoga fulbe no tunda ko janginira arabiyya be dutta e shikkitagol bi mana neddo so janna maka hala makko o yawa e famude dini si ko hala goddo ha be maki fulbe buy jangay ko ni kon ka defte ara ko misa be ron ka famude ara misangal ko e pular arno be famayno sede mun dare misangal be jonningal ka daddande o gidde malal be maki cho yel hino muita e barme ndihal yara kal nyabu ronka no si borakal cho yel hino muita e barme ndihal chungil no ara jodo do e barme muita ndihan dan ka barme yara dan fiw nyabu kullin janil wano liyom wano ngayure butori ara sa wi yongi lhebu di hal kabarme dom kangil ko bengil jakka ko ngangal fu kangingi lo kaka technique waawu gol hebu gol di hal e der barme an do ko misal ni wonde toso kun no gayna ko nyani lwaata sifano cerno mahmudu daggel makiri non ka gimdi mabbe be maki sagata mo dina mo yahari madina no buri mawdo mo madina mo ala e kandina o gimdi poezi sagata mo dina mo yahari madina no buri mawdo mo madina mo ala e kandina ay donc mise den no yawa faminde goddo hala hare ko nimbe wakkilori be artiri walli fagongol e pular ngal mi jonni taw kadi ma kon fejja non dum foro la ba wadi on tiba sago mon ko heddi to tum hara tajendiraale jonnom be cerno samba mon beya be wurino e sai tawde hari on tuma e no makki do no hari wano wana ko an hande do kon tawde hande kon onon e sidon fala e der lewru do den ray o ngewto yarabi saudit ara e der hitande ngon seeno to labbi bu ma se on seena ki labbi on si hajju hewti on seeno to hande ka won do no yehi ndirede ma hara enen hide yahude e say woni kambe be ala arde bu si tayno hara ko gu jamanu meden do be wurno tanyin don harayno be hebi dayno non inde be hebi dayno magamu ka ko tawde hari e on to ma hari ko bay hari be buuda wawbe non ben tay woni be hebi non inde mana si tay woni ko hande be wonno say onon foydo woda say on tiida halugol fi hore mum wobbe go kadi no woda wabe no waadon hara inde den jawiray no ni Allah on jaramo buy cerno habib yembere njallo mashallah ngallandal ko wano onon journaliste ben tum wawi mo inde sifa ngallandal hakkilaji din ora e acca sifa di leega mi yahuno wajagol e julidde wani dara mi ari mi jetti tem jano mawdu jano mi do yewta fi kawa keji alqur'ana almami o maki ustaz abdallah on jarama ko do yewte men fi salligi e ta mamuye men ni imam en fejjinden tobbere be maki wallahi no wodi julbe be wawata salligade
wodi be wawata tamaade be ni sede mum may kasaldi gorde da men yey kasaldi gorde men yi moko ba mo duubi chapande o gayni saldi gade tum o nyedi ndiya ngo wicci kale dande ga wat ni hondu nungo sintiri e maaki dum do no diina kan kasaldi giji minne o e rasul unoko wicci gol dande je yakay golle saldi gi awa sifa ngal landal mon do buydi wayde lande yahay piji go landal himmugal e ko dum wadi ka fuddagol jabagol landal mongal eden hani yande be mawbe men arambe bural yane be bural sen yani be bural hare en totti hakke mabbe mawdo go e dande men hare kadi en jarni Allah do ko wadani en ko sen yani be non hiden fota ma en yani be hiden buri be hare en jasi sabu feondo mabbe ko be waduno kon hari wela wadde we ba wadde mimmi do jogi do brochure ji di mi woni windude ko mi wallitora kadude kam mi jannata don mi jotto do jemmare mi mojjina pamphlet brochure sabu ordinateur on e courant on e piji din fo alaaji din no tumodiri feewdo tawno be si winda e deftere ko yobe yawbe helo ya senjengel be arabe mara dum be ira kaleedi wona don balde tati nay hanjo wi hanje go nyola be jetta kadi be hukka e wuru be duufa be loppa be sennidira nyakan on e ndiyan dan be saggina dum kadi be defa dum balde tati be joddina kadi ha ukko kadi be ya be soppo ya leggal kaburure be lesa alluwal be dabbo ya kudi kali no wode futa ka kali ngala goddum ko igole diwal ya hay diwal be setta karambi be arabe hendo guril be soda guri pucci kongo kankam be hayno ma senegal be soda dum be arabe hoppa din be jodo be winda e majji e fewndo hande ko gotum se tawi be wawi wadde sifa konko be wadi don en dulli dum ara en jasi Allah tabaaraku ta'ala wi wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa hay si goddo no mette qirrito wana fi non be no wela en sabu ko be fuddani en ko be ko yani ko soromboji be ko juri kon woni enen ko cintoido mo jangi hande ha mo bindi doktoraji ha wunji ke de defte ba wando fop ma walli fike wade fu men mawbe jannuno ben ba e sigi top anen dina kan jangi feundo on sai feundo gandal metti hebude ko ben buri en fiwu arabe be wi al fadlu lil mutaqaddimi walau ahsana al muqtadi urangal ko attibe ben jeyi hay si sakiti ben buri labinde enen feundo do ko ngari wonden jonnude piji din wakilarne ko kambe koko milintani do fi cema samba mo be ya yaltugol mabbe seno buruji leydi changel boori feewdo do hari ko popo dara be jangoya ko teppere artugol mabbe rewa dara labe mombe ya hore fello hewtta mombe ya kabe jibina don ko teppere yaltugol do ya leydi mali ko koyin do be natiri ngese wula be lumbi be yari kai be seppi on sahara don be jangoyi hande so wi fala do gandal sinahara o arta e tungona president de la republique o wakilota ko kiyangi fami ko non be jindiri ha Mauritanie Mali be seppu be jangoyi fouta jalo Maroc ko teppere be yari feewdo dum an ko teppe yare teno dum wota goto wado e didi wota goto sikkito dum ko teppere yare teno seppa ya ay leedi go wona don ha heba no fejjira fejja kadi yeso ko nim be jangiri ko nim be janniri ko wadi burangal ko kambe jeyi amma si ko hande be wuruno ka jabagol landal ngal be wona eno starji ka bangi gande buri ko be woni kon ko be wonno ko fewno mabbe fi hen dum hari ko isaa'i ka tata niure no wali be wuruno ko doli woddaino ko doli didi arane di hodduno ara yimbe be ngandindira hande non telephone on ari hein system technologique kon ari hande o yalti se ko fewno o sa'i do be wuruno no wawuden be sutiroyde e din sayiji tarduno di gurdan don yaltinden ha be ya bayna cerno samba mum be yato cerno samba mum be yano ton cerno saadu modale no ton be do wurin ko be iwdi wotiri be su inshallah inshallah ben no ton cerno isaaga dongol den no ton en jafami be do fu e walli fande mabbe defte mabbe cerno mo poti no ton leluma cerno billo e cerno mo be nayno cerno mama kikala e be wi'eno ben cerno muhammadu kataba
ko wino be kataba ko hakke ko mawdo wawuno bindol kon si be wallini no bindol bindi mabbe arete no jette nabe misra nabe kaleede arabu yeye ara ko be windi ara ko inde goddo be windi calligraph be molana be wonno be nira non cerno muhammadu kataba windi cerno muhammadu windi antuma be wira non kataba wana kataba ganda aywa tigi wana on kataba ko yimbe sikkata ko cerno muhammadu kataba mana gando lasrari ko ake ko be waye bindol ko be wi'a cerno muhammadu windi arabu kataba yaktubu kitaban jonno ngara yiwano o de defte cerno samba mombe ya hande do den ide woda stay de woda den no fira e den de go wano e français arab ka ko hon on jaramo buyi de defte be mawbe meden ide woda de cerno samba mombe ya den de cerno sadu modalen den cerno samba buriya en cerno ibrahima ndama en cerno isaga dongol cerno mo poti cerno billo e ko wayba mudum cerno mawiyatu masi ha sakkitibe be sakkitorun do wano cerno mahmudu daggel arano dum ko telemele burwal sunki tanjini ko soro ben docteur al husaini ma soro mabbe ma ben mabbe wurin ma ko be ka gimdi mabbe sagata modina mo yahari madina do buri mawdo mo madina mo ala e kandina sifa ben funo walli fi defte kono fewndo do hiden jindude dabbitugol den ko sattirno jama'un ko si mama soro goddo no acci bindol ari da jantude mongol o wuddira e jonnugol mana kankiranje no wudi kamen futa jalo hara ko kankiranje defte walli faade chuudi hudo no sumi kameden futa sumi de defte wano mi mama soron bembeng an cerno Boubacar burwel e biacho no kankira wal joni bay leede den boni mi wawata on hollugol kono deri din hidi heddi do seeda deri hebe yimi e majji e pular fi firtaidi islam nawaqidul islam e pular hebe janturi hen wurin firtay l'islam sikkitagol ko duruyi firtay islam sikkitagol ko duruyi sudundu woni ha moji yani be fati bibbe wattanari hakkile den kankirange joni hiden dogude fi dum e der futa jalo docteur muhammad makka ba mamu ino dogude fi dum ala e futande hodo kaw hewtari ara e hodo landoda fi cernobe hodo gombe yewte fi cernojo e mo walli fi deftere acce men noddatani raw makkom on arabiya mi anda kande woni ara mo mari de do o ala gandal ko exploitira de deftere o yaltinande be ya beida feñude gandangal yalta futa beida bantade o ala gal gandal himo wuddirde kadi jonnugol jogido gandal mum gal wobbe kan no wadde erreur monsieur Diallo habib yemberen wobbe kan no yettude defte mawbe ben ko be walli fi kon be dara ton kongudi di fewanaari be itta dim be watta kongudi mabbe dun ko khiyanatun fil ilm ko jamfano e do gandi dun don gandangal jabaadu walli fande goddo si tahi mo walli fi himo falji ko ya wadam mo sharhu sellintinanaamo ko wete tashihu kon si mo hato jini e yaltinane de dalil ko yewti kon wada takhrij adda aya wangal ma hadiseje den ko dun do woni dalil ko yewti kon kono na ya waylu ko windi kon kanko ara ya jam fike mo baa makko dun don ko e nguya jeya ko jam fanon ko dun wadi de defter wetende lamiyatu tullab arabe jogo yettuno de sudan o windi de o windi tinde ha moji o wadi ngaro o windi inde makko baa wonde ko walli fande makko kono jomiraabe gande benka jamiatu Khartoum baa be ndari deftere den be wi ala gandal wadugol wande alana dum do gandal laba me redu be jokki ha laba noy be ko pullo futa windide no make Muhammadu Samba bingel Saidu mom benke be jonniti de futa jalo e ngettinde inde woda hiden jannude de hiden sakitude de e leydi arabu go hiden wallitirade wallitorede arabeje go kadi teleren Algeri do hendino deftere cerno Sadu Modale den shukrul ilah e do gandi den deftere don ko de mira
en yewte fi du nyande yewte fi mabbe o hendi den deftere don o itti garangon baawo o itti kabe janti fi hore mabbe don o watti inde makko kanko on don wurimbe nyaawunomo si tawi jama men hebino darotonobe harayno hande mo yogude suudu selenkebe dalen ben selenkebe bay o jamfi kebe o gelike donc ne wel sindare don hewtiti en ha evrji tinareji batteji gande ko mawbe men buyi acci majji majji kono kan hide woda wana cerno samba mo beya hebe mari dende wonde yewde do fi mum o girde malal hebe mari deftere wi'etene den shu hono de lamiyatu tullab hebe mari deftere wi'etene bingel saidu hebe mari atlas fi talabil ilm hebe mari deda al madaihu wobbe no wi kadi hebe mari deftere wi'etene al wasaya den don ko fi seeda be yewti fi moddere wasiyagol juldo wato walo jemma ha weta tawa awlaki wasiye makko mo wasiyi e be firi kadi ayeje yusi kumullahu fi awladikum mum robbe witanon alla wasiki on alla nama yewo sako wasiyo yusi kumullahu alla no wiya waqada tawa ko fandi ko wa aujaba waqada rabbuka ay aujaba rabbuk joma ma wa ini sifano non be firi dum don fo be sendiniri no wodi kadi wiube wonde de deftere wetende al ittiqanu fi ulumil qur'an deftere imam suyuti den be puluno de fayda harinde be hore mayre si be faati woni den don yaaka jori ka gaynta goldo ay bay milan mi faalo yon gaynta ran en gimdi kon on wadni en gimdi din hedi dogo e ngadda e ngadda yogaaji am ay wada seedaaji mum para joni juuti seeda jondan den hara landa gollon si tayno woni joni goddo hedi tikki en do joni ho daari en do tayi mo faala yawde o daboya deftere wana de sifi don do fi mo wonde e mayre maade fo ko honto on tigi hata wana de do defte nini mo faala ma yugol yoga e majje si on tigi hewti wana mamu ka docteur Makkaba kambe be waawi hewtude ko doli men be nyenyini moja be hendike buy e majje godde majje kadi hino e soke meden do hino e juude meden do mo hewti do kadi o waawayde yiwde o waawayde darude o waawai kadi jangugol yoga e majje mimmi do jannude o girde malal ko woni meter jo o girde malal e menen bibbe jibinaabe mombe ya wombe do ben hande ko suka meden no do no wi'e Muhammad Saidu on don suka ko specialist jo fondo do nini mo jannude de dimasire be bambeto kalaji Muhammad Saidu Mombeya imamon ka julide bambeto mawne denda mo jande de don wonnon ko specialist jo majje mo fouri e majje buddlam mi haray ko suudu kadi ko der kadi suudu cerno samba Mombeya kadi o jeya haray defte den hide woda mo immani kede o waway hebugol de o waway de jangude kadi se o faalama de jangude si tawi ko sengo kamen futa ton si on digi yehi o yewti mawbe meden ben ko wadi o faalade yiwde kon no gasa be jonnata mo yaha kono be yaltinaide o eggabindi din joni hande si ko di telephone ji android smartphone ji din atira photo do aran laabi wasi ko bindol haray de wawi hebade gasi fi gaynta gon gol haray mi faala yon wadan seri ji bembe ma rento bembe gimdi din serani o wayni ren hande on haray si tawi ko dum Allah mu yaray mi artu e nyande go kadi yetten wobbe go kadi on mi holli nane de wa jetto de nyalande go kadi ano cerno saadu be dalen ben e wobbe go kadi bay ray on maaki do den cerno samba mom be ko telen 1700 quelque on ko be danya haray dum don holli ko telen ka 16e siecle jonnon 17e 18e 19e ha 20e joni ko 21e wonden en wolo yay kadi si Allah jabi ndaren taw hi siècle kala en hebuno aade wawdo non ka bayr on tuma jalbi roccu no ha hewti hande ga wondo gaynto den gimbe din fewndo inshallah modi jodo dagol e modon ko dudagol alhamdulillah dudagol ko adi confortare mse jallo do en arde gimbe din wotaw hayku men se jodo di menen tigi men formoto e juude modon sabuno lande de woni ardirde non lande den tigi ko de ganda joni gila beedo 16e siècle garno sappo e jeegabo gila beedo iwi ha hande joni no hiden yewtude fi ko ka garnu men do yewtuden fi cerno Abdurrahman Labe cerno Habibe ne yewtirden non ha hande de yewde fi docteur Muhammad Wuri Bari en de yewde fi docteur Muhammad Ba docteur Muhammad Sita
docteur Muhammadu Makkay ngi de yewde fi be fewndo do jon non ko ko hikkino da tiagarnuuji cycle ji don yarle en hebino kadi wa cerno samba mum be yaay ko hombe woni ben stay hebano ki kadi ko hundu ngadno hebo on jaarama e haray se ngari ka ogirde malal cerno samba mum be ya ko be hunori lawol ka ogirde malal ko makugol mido yetti radio man rewni diral yo ojul enula do yeda do bural ya jom nanugol hedo hala gorel jiyangello ungel si afala malal iungel esaidu muhammadu wel selenke lenyol fu tanke laral mom benke hodande elash ari yanke to kabbe e maliki yanke datal mido janto rahimmu di hala pular kanone unane fahmuna nirjabugol sabu neddo ko hala mu unne woto de o faminira to wi aka jiyal yoga fulbe no tunda ko janginira arabiya be lutta e shikkitagol tuugiɗo e shikke e kuuɗe dewal yonata woni kongol ma kuugal mono ɗaɓɓa ko laaɓi ko shikke ala e mu'un yo o jangu pularji gorel wata ɓurnito welsindo ɗaya wora sabu majjere am oogirde malal wata ndarndom ndaaru ko raytumi ko siko goonga jaɓaaɗo wora e dewal belajo adaɗayna jidoyde e may ɓe wi'ayɓe yo artire huwa dewal geno on wi'a kalla ɗum waɗata nafata hanimse e wullitagol cooƴel hino muyta e barme ndihal yarakal ñaɓuronkano siiɓorakal no tawe ha hande e heyre colel nde ala e ngelooba ko nindanwal ɗum ɗo ɓe hunori laawol ko wiyeten kon introduction on mo gaddima on ɓe ari ka damal aranal ɓe yewtude en fi konngol tawhid konngol iman woni konngol haylilugol la ilaha illallahu ko honɗum woni firo maggol ko honɗum woni ɓure maggol ɓe maaki si a hoyɗi ardin andinagol konngol limanu adade lajal reweteɗo tana allahu ala ko e makko muhammadu nanginulal yo o juulu e makko hisnamo ha abada kono woodani ɗum sowagol anda wajibiɗi e diddu mu'um e dagiɗi e lamɗo si forɗo kamal anda yeru ɗum e nulaɗo me en allahu yo hisnuɓe rokka malal sintirɗo mo anda ɗum o wa'ay wamo ɗon kasi wiɓi haɗe yarugol sintirɗo mo anda firo la ilaha illallahu emo waywa neɗɗo ɗon ɗaɗo wi okkorela ndiyam mi yara yani okkorela ndiyam e himo ɗonɗa o wi okkorela ndiyam ɗo mi yara o tami maayi ɗon ka ɓe waɗoy gobule tew ndiyam ɓe addani mo o wi a mi wayri yarde ndiyam accu mi wuyɓo taw mi goso o wuyɓi o gosi ha laaɓi te ndiyam ɗan lanni o wi awa jaɓe ɗon noon mi wuyɓi ke mi gosike addon mi yara ɓe nna ndiyam lanniga andi yeru ko waddanano kon ko ittira ɗon ka o woni e wuyɓagol goso te ja ndiyam lanni ka nde suudu sintirɗo mo anda ɗum o wa'ay wamo ɗon kasi wuyɓi haɗe yarugol nimɓe maakiri e bange la ilaha illallah on hiɓe yewti yeeso ɗon ɓe maaki ko go'ol woni tarjama kaɓɓe me en konngol limanu adade lajal la ilaha illallahu ko ngol woni firo kala ko fiɓeten e bange allah kon sabu kongol firete ko reweteɗo tana allah ala muhammadu rasulullah on fire koye makko muhammadu nanginulal ɓe yiwi ɗon ɓe addien e damal fi dewe dina kan tugale islamu ɗen ɓe maaki julhora zakka ɓawo ɗu'um si awaw hajjaɗal welsindagol simi jantino ɗinayi huwirte juutay heƴataɗo dartu khalil ɓe maaki juulu hora itta zakka ɓawo ɗum si a wawi hajjoy ɗal welsindagol hayko welsindare ɓe maaki simi wi yomi janta non e ɗi gimɗi ɗo no ɗi fo huwirte julde hajjo e zakka juutay yaw janga khalil ɗum woni lawwal deftere cheikh khalil nden yaw jangande heno laaɓi nde ton ayiɗo kadi ɓe orienti en fi en ɗaɓɓoye gandal ɓe ari ɓe maaki fi ko wiyete kon korka ɓe maaki ramadana si giiɗe mu'um tabiti si a hor laɓɓin anniyagol ramadana si giiɗe mu'um tabiti si lewru ndu yiyama ɓe maaki si a hoore laɓɓin anniyagol ɓe mana mo waalike weeti bimbi hoori anniyanoke wala korka ɗum ɗo ko gandal ni ɓe maaki wata hooru e shikke si gooto yi'i yonatama walaw si woni daragol mana wata hooru ñande sikke
nyande sikke horetake hadiso wi mo hori nyande sikke o yeddine la do Allah ko goto dogatara ka sare wi mi yile wurundu goto yari sina kanko be maki du yonata wanonon e be yuri don be ari fi ufinagol be maki si a ufnoto na to miside to der si a jodi to yasi ko lorritagol si a wadai itikaf a ufinoto wonu ka der julidde sa yalti ke yasi da yaro yata ya jodo yo kafewi arta wiam do ufini ko lorritagol wonda ufinango ka der julidde be maki fi o mudo be maki sindu timmi yaltina sindu timmi yaltina muddo kabi farlama e juldo jogido halal si lewru suma e timmi yaltim mudo sabu farlama e do kala juldo mardo ko nyama yo etu mudo ko hauni kon kafi mudo do kena sama mo be amaki suddi do resa do wala usi woni jom jawdi ko zawju fawa etu gol suddi do resa do hay si ko jom jawdi ko modi makko fawa etan gol mo mudo yi ine e sede ganda ngal do ton be ari fi layya be yewti fi dum be maki dimo juldo lahiya ko sunna mu siko idi tafaski wana ta jugol ndare gandal gonani be maki dimo juldo layya ko sunna mu siko idi tafaski be mana siko donkin wana ya ta juha hetta layya do kari ko gandal sharia la ko gal nika ko non non be yewtiri be arika fi kirse be maki fi kirse den ko yereno e nyamugol kon ko hirsa tawa ko ndure ma mbile hoydi ma pi cede be maki wata nyamu ko jibi ko hirsante korteji e koydi e ndurndanagol ta nyamu ko jibi ko hirsante korteji e koydi e dir e ndurndanagol e be maki fi o dennabo fi fembugal fembugal bobo inde bobo be maki mobugol yimbe benge dum ha wawa pera ko bidia ceno sama mumbe ya be maki si afembi bobo akika yoni wata mobu e dum wajamari sugol sa afembi bobo dammongol tu yoni ta mobir yimbe inde bobo wares wadesan wa pera na sunna onni wana gandangal ni wana dum woni sonkinde hande be maki ta wo wata mobu wajamari sugol e be fi hajju ko non be yari e datal dina ko hono neddo jangirta ko hon woni prioritaire ka gandal be maki janga tawhidu na haw e bayan lugafik ay hadisi e sufi lusul janga tafsiru e bawo dum hurana bida gandal e dewal mana ko tafsiru sakitete jangede e fannuji din be maki janga tawhidu na haw e bayan jango aqida taw tawhid artoda jangude monotheisme adite jangede dina fop watta do non gandal lokangal janga don fiqhu janga hadis e sufi lusul usulut tasawuf bimaana ko honno neddo ruudorta wona neddo dewo Allah ruudido duitudo faale bawo dun janga tafsiru e bawo dum sa jangi tafsirun hura nabida gandal e dewo yo gandal mangal e dewangal ko yo yaadu e be ari kadi be yewten kadi fi wano ndurnda gongol en yewti fi dum wota goddo nyaamu sadaka ndure be maki wota ndurundo hona wota ndawru wara wota bildo dum roni nay sumugol wota nyaawndor ciora ko jarrabu ye wota faggor korte ko nando kebal wota tuugo e ciora fi batu ta nafawo alanama e gol fijugol sabu wi do nafima e kodduruye ko e shirku yo wi wana jarri bagol wata nyamu ko jibi ko hirsante e korteji e koydi e durnanagol wata memu ko jibi no poda haram bado doge himana tayta joral mana kala reenu do dammi mun takko hoggo hele joni hoggo ngo wata bado dipiji shirku do sinado nga wudda e keferaku hakigatan en waway darade do e ko be yewti kon e fi no wondirte non hay hajjegi desal de droit conjugal dum fop be tumbe der o gidde malal yewti mo be ko duwa o yakom haray en waway darnugo do sengo kanji gimbi din
e bangé o gedde malal inshallah ha e saygo ci tangon no yaaju no pour ninge jetteno kalamiya tutullab gari seeda kono bayi ko e pular yewtude jettude waldi faande nge pular leeda ko e arabu windi assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah rayme weltike weltani ko cheikh abdallah mombeya ba de jodande do di makuji laba do fow haray tay ko dun Allah mu yeray men arto e kadi warten go kadi yetten go kadi tem di go kadi wana en halinaani wana fi kerno saadu dalen e wobbe go kadi hakkunde ben e hande do den say wobbe go kadi wonno e bangeji go kadi on holdo den kadi wana inde bobo wana jawngal wuro e mi arto e kadi si Allah jabi subindiren joni ko hon dun tawa fi kadi na ko hon non tawa fi aadaaji me aadaaji me den seni dalen dun fo jamaa on aray me wertike aray tay ko dun Allah muy en sayaro won inshallah haray ko min buri weltade o ngari hanka nyakan hundo donde do jurande wondude de do lande teddude barkinade toriki Allah wadu sena mon on hebir dum baraji ruttor dum dum fukkil dum bakkatu menen kadi be tawdon ben do haray ko men keri hoy modon ko men ala hoy modon se Diallo on tigi harino yewta piji buyi do yidno yewtugol fi politique do yidno yewtugol fi piji aspects scientifique bi do yititike mudum moja fi hen dum hino yangude en ala dudu de rimande en yangay beyda aybe beyda aybe yilto kadi fayda ronka dudu de addude nafa hay koko nanani do mido yewta fi debaji fi hakkunde meden e be adiya dinaji hay dum wonti gino wititi e mudum joni o yeyido joni yimbe dido yee odo ko sunna yankejo odo ko shiaajo be naybe wonde ba shiaajo no fibi accitata shiya yagal sunna yankejo no burimo fibaade dum ko fibi kom be do hay goto wawata burude oya be arabe fotta haray dum kadi sifa modon jogi be faamu mojjinobe lande ala be wona lando dir gol don ha be yennindira be ayra don gaygu beedo don hakkunde mabbe si haadu no tum ko tay ko ngoda ko shi aw ya ko sunna atawai non gaygu hino hakidi jon non be yidi be hoynindiri be yennindiri be habbi dewgal gaygu hakkunde mabbe mabbe wiawdo ko tijjani yankojo odo ko sunna yankejo hebe fotti fi deba de be seeda don hara be ayri buri ko be ayruno ko don ala nafa ko buri mojjude obe yo jodo ka koyen mum gonga ko suka gobi no lan o wi Usa Abdallah be de weltani on jun don ka koyen mum hido noddande Qur'an e Sunna be do ka koyen don kadi mi do reservi don mo ari do ko mi andi kom mi janna yonti ko mi anda kom de mari deftere no wi la adri mala adri ko mi anda ko mi anda sa landi kelang e dina ko mem minta balbala e pagay hakunde julbe be mi jabota ko mi do hebbinirde findintingol hakkilaji yimbe ben e bangi di galuuji men di marden e huccintingol hakkilaji yimbe ben e finde alu sunnati wal jamaa den sabu holagol ko de do woni finde yeddunde den ko de do woni finde tijjande den harayon digi hawri e sahaba ben ko wonno kon e do mum belle ko e hore ko nelado wonno kon e do mum be wonno haray do ko sadi mon ko toli e don weltana bimbe kikide de waddon hitowo inshallah men jappoto men sannaw ko fanda tu woni on hebata juude amen kon non on hebay do ay juude amen inshallah barakallahu.